ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takusan yoni to lekseyba gorgol to deremisa to hela bira to ɓoggela ceeli to wullurama to sabbara to sillewol to zereyda to fumu guileyta ko on takusan juula ha e nder galle ceerno amadou dafa to mbute ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi mauritanie mohammed hula abdoul aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha kala antirnoɗo e nder hôpital militaire mo Nouakchott subaka hande o ɓendinama to hôpital cardiologique to leydi sénégal. Macky Sall hoorejo leydi ndi o waɗi discours makko à la nation jamma hanki o holliri tigui e nder discours he wonde temedde 6 sokonoɓe ma goppite e mbadi grâce présidentielle to leydi Mali caggal nde jonde wiyetede assises national pour la refondation laamu ngu yi sati timmuɗo no feewi ɓe nuldi ɗum yo joddoyo e ardiɓe catala CEDEAO to leydi Guinée Conakry colonel Doumbia o rokki yamirore yo Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi ndi yo nawe kay caggal leydi e mbadi safaruji to leydi Côte d'Ivoire rafi coronavirus ene teska tigui ne ƴelliti no feewi e oɗo saaha e nder leydi he to leydi Togo to leydi jandiyankoɓe ɗiɗo teɓanoɓe toon guila daroɗɗe lewru décembre maydu hanki ndu goppitama ha laaɓi aljuma hanki o bisimilla mone ketki hotondirte joni jañoɗen. Hayo bela yoro mi dañi bela. Hayo bela mi dañi bela koɓatake docteur Djibiso. Docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa docteur Djibiso ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol ko wayno fibrome ndogam sita neom prostate hernie hémorroïde jaltowo e nattowo foof rewɓe ɗon koɓe sowade e rewɓe dartoreɗe kala. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra dendagal rafiji worɓe ne mbawi fodde foof docteur Djibiso ene yawrani ɓen joguiɓe caɗele to banggue ɓesgu e joguiɓe caɗele nadde hoɗande kala wonino rewɓe e worɓe kala. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya dendagal bandiraɓe joguiɓe caɗele kayitaji ɗon koɓe hebde kayitaji eɓe arsigaji men uddi foof jokkodire makko joni haajuma humto hano hannirta ni. Docteur Djibiso le grand guérisseur an andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni mo tawi nder galle makko to Kidira to leegal bitegal plateau o waɗɗani antenne Tigo caggal société biteɗo Senelec kala jiɗɗo ɗon ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi ko numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 223 ko leydi Mali 70 85 72 47 so tawi kadi a yi ha to télégramme ma yi toon nate ɓosoje e vidéo ji baɗɗi fayida ɗi le grand guérisseur docteur Djibiso waɗi ko fate safruji e rafiji ɗi safrata. Le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya en mbaɗnen dando faade makko. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira go lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji men e ɗemgal pular e habrirde he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba ko adi kabruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardugol ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr e
gollidiɓe jayne nde kala e dendagal dilloɓe e jayne nde woni rewɓe e worɓe kala emina mbaɗa on julmo wuuri emina mbiya on kadi hitande jamma hitande ɓurala yo hitande nde wonan en hitande ɓurala oɗon jarlo kadi oɗon jaafo dendagal ko meɗɗon nande guila e jayne to banggue jayne nde ha to banggue jewte men buuɗal yurmede ko mbawɗon nande hen kala so tawi kay fewnitaki on walla dillini ɓerɗe moon emin ñaago on yafuya wonno fandare nde tan ko weltinde on emin ñaago Allah kadi yo hitande nde wonan en hitande ɓurala hitande dañala hitande ɓamtare Allah ittana en dendagal caɗele gonaɗe ɗi kala ittana en oɗo mboroso coronavirus ha laaɓa allahumma amina ha joni kabaruji men ko adi kabaruji men eɗen duwono musidɗo meɗen sehil men ceerno boubacara gueye ko kañum woni coordinateur général fedde heblo sukaɓe afrique e nder leydi mauritanie kala jaltugol aduna gorgol makko banduma debbo ba makko biyete kañum kadi nehimo biyetenoɗo kañum kadi nehimo jaltuɗo aduna to darila barka o yalti aduna e ñalawma hande o eɗen duwonoma kanko ceerno boubacara gaye en dunima kadi dendagal kureji ɗi kala eɗen mbiya tan yo Allah jurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habaruji men e ɗemgal pulara to leydi mauritanie puɗorɗe nan laamu leydi mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe cuuɓima e groupe taw ko équipe timmuɗo on groupe noon ko docteur eɓe tato spécialiste uji kañumen talfina ko fati kay e dendagal safruji Mohamed Wula Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi tawateɗo oɗo saaha joni e juuɗe safroɓe ɓen goni biyeteɗo docteur Ahmed Wula Ebbe wondude ene biyeteɗo Ba Mohamed Lamine wondude goɗɗon e wiye Haruna Wula Zeyni ko ɓeɗo tiɗɗo tato cuuɓa taw ko docteur eɓe labtuɓe golle no fewi spécialiste uji kañumen cuuɓa yo toppito ko fate safruji makko laamu leydi Mauritanie kadi ɓe kolliri dendagal ko fate fereji safruji ɗi kala ma laamu ngu ƴetta ɗum en charge hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen leydi Mauritanie keddoɗen ha joni e on fannu kanko Mohamed Wula Abdel Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi oɗo saaha kala tawateɗo juuɗe safroɓe gonnoɗo to hôpital militaire ko toon o antirno hollirama tigui aseta hande o subaka hollirama tigui ambulance ƴettimo ɗon to hôpital militaire ɗo o nawama oɗo saaha joni to hôpital cardiologie mo Nouakchott guila o antiri to hôpital militaire noon hollirama tigui yimɓe makko e yaadiɓe makko yiɗɓe makko kay e kala saaha ene waɗi ñalloɓe sara hôpital ɗon ne waɗi ni waloɓe ɗon caggal kay subaka hande o noon nde ambulance médicalisé o wirti ɗon ene jolnimo ɓe mbawi tigui foɓɓandemo e huljinandemo e wullandemo e foɓɓandemo kala hollide tigui wonde eɓe gonde makko e kala saaha ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagogala kalfinaɗo ko fate cellal aadi e gollidiɓe mum ɓe kolliri aljuma hanki o ko ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi capanɗe jeetato e yimɓe jeeɗiɗi woni holkisaɓe hen temedde tati e sappo e jeenayo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe capantato e jeeɗiɗo kepti cellal men paati galleji men yimɓe tato kawrela dial on paami tigui mboroso no ƴelliti no fewi oɗo saaha joni e nder leydi he ha joni koye on fannu keɗoɗen kanko Sidi Wul Zahab jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aadi en ɓe kolliri tigui wonde mboroso coronavirus e mbadi kesiri biyeteɗi omicron ene teska tigui tawama yitama e nder leydi he ɓe puɗɗima yitude noon sappo e nayyi o neɗɗo honduɓe rafi o tawa kadi ɓen tawate ko nder région ngaji tati ɗi jiida tawateɗi e nder leydi he hen région goto woni région de Nouakchott wondude gorgol e to wiyete Guidimaga e to Trarza ha joni ko leydi Mauritanie keddonen société Sunim woni société mawɗo fate miniére tawateɗe e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde mabɓe versu lebbi tati walla ɓe versi lebbi tati jobdele taw ko ɓen gollotoɓe e nder oɗon Sunim woni ko wiyete salaire incitatif ɗum ko à partir de lewru décembre maydu hanki ndu société o noon holliri tigui wonde production mabɓe to banggue feere ɓeydima no fewi oɗo saaha joni hitande 2021 nde saabu kay ɓe kolliri ɓe mbawi tigui nawde caggal leydi yeeyoyde hakine ƴiime sappo e ɗiɗi piccal jeeɗiɗi million taw ko tonne minerai de fer ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar seno mimata leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗen
Macky Sall horejo leydi ndi o waɗi discours makko à la nation no heewi wadde kay kala ñande jamma 31 décembre discours o noon o discours o noon o waɗi ɗum kadi koye saaha mo coronavirus ƴelliti no feewi e nder leydi he discours koni lelori onon Sénégal naaɓe wonɓe e nder leydi he wurɓe leydi he e wurɓe caggal leydi kala e hoɓɓe tawateɓe nder leydi he kala mboɗo jogui noon beelama mawɗo no feewi wadde kuccam faade mon huccodirde e moɗon e huccodirde e mon e wiide on kay hitande jaam hitande kisala hitande ɓurala oɗo jamma noon mijam oɗo jamma ne hoota e bandiraɓe men e musidɓe men sehilaɓe men yaltuɓe oɗo aduna en dunimaɓeɓe kay yo Allah yurmoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna kamɓe dendagal mayɓe kala mbiɗo duwono kadi ɓe cellani ɓe yo Allah rokku ɗumen jaam yo Allah rokku ɗumen jaam ko hikka noon waɗi duuɓi ɗiɗi ko oɗo discours ene hawra tigui e saaha musude feewi taw ko saaha coronavirus ete e kala ñalawma e kala ete kadi e kala ñalawma oɗo rafi coronavirus ene ɓeydo tigui e oɗo saaha joni nder leydi he mbaɗa ero noon dendagal bandiraɓe yo tinno yo ɓeydu rentade moni kala waɗa cuumorgal mum moni foof kadi yaha ƴettoya ñakka mum hano hannirta ni saabu kay ko oɗo saaha joni fodde million ngaji 5 dose ñakku ene tawe nder leydi hen ko ñakkade tan noon e suumari ko ɗum woni ko wawata fabade en e oɗo rafi boɗo yetta noon mbaɗa yetta boɗo jarna dendagal docteur eɓe leydi ndi kala laamu ngu noon waɗi investissement mawɗo no kewɗo no feewi e oɗo saaha joni haɓade oɗo brosa biteɗo coronavirus laamu ngu waɗi hen doole mum no feewi e nder région ngaji sappo e nayyi e nder région laamu ngu waɗi tigui wiyete unité ji tawa koto test uji PCR waɗete e nder sappo e nayyi région ko kituji kadi kituji test rapide kewɗi e oɗo saaha joni ɗi hinde saytum ɗi institut pasteur fewni ene tawe tigui ene ɓeyda tigui newnude ɗiɗon holkisaji batteɗi e nder leydi he hôpital uji 5 baɗɗi équipé mbaɗaɗi équipé taw ko matériel dernière génération ene waɗama e nder leydi hen ɗin noon woni hôpital mo Sédhiou hôpital mo Kaffrine hôpital mo Kédougou e mo Touba e mo Agnam service aji jeenayyi de réanimation wondude sappo e ɗiɗi service d'accueil d'urgence et équipement ji kewɗi no feewi waɗama eko wayno scanner uji ko wayno machine aji IRM eko wayno appel uji biyeteɗi appel uji mbaɗirteɗi dandoscopie e appel uji ɗi namnographie waɗama e hano hannirta ni e nder ɗiɗon hôpital uji fodde 100 médecin e ujunere personnel taw ko gollotoɓe personnel médicaux mbawi tigui ƴettama gam yidde ɓeydude ko fati kay e ɗi safruji hollirama kadi e nder ɓen kadi tawe hen kadi fodde ene tawe hen ɓeɗon wiyeteɓe contractualisation capanɗe nayo e joyo médecin wondude 4 infirmier e 4 sage femme leydi ndi foof noon e wonde caɗele rafi coronavirus tinama tiiɗalla gonnaɗo mo windere nde foof wondi e oɗo saaha joni haɗani recette budgétaire 2021 ɓeydima kene qime ha 1,39 milliard ɗum noon ene qime ha 5% par rapport a hitande 2020 nde laamu ngu noon nana dari hayno doole mum ponno rende kadi ko fati cogguji ngabbugol cogguji e laamu ngu kadi yaltini fodde 60 milliard ko fati kay e yidde ƴellidde campagne hivernal woni ndema e hitande fande nden hollirama tigui e hitande hikka nden o holliri kadi caggal nde oɗo caggal nde eɓɓore mawde no fewi witede terre woni tigui train express régional caggal nde nden eɓɓore wonti e oɗo saaha joni gonga o holliri tigui fodde 30 chantier goɗɗi ɓutti no fewi koko ummana e oɗo saaha joni e nder discours makko kadi o holliri 160 ɓen taw ko sokonaɓe dok sokonoɓe ma mbaw woppitede hano hannirta ni e mbadi grâce présidentielle e goɗɗum ko ɗum ɗo woni ko jubbuɗen seeɗa e nder discours à la nation mo kanko Macky Sall horejo leydi ndi o waɗi kay faade ɓesgu leydi ndi jamma hanki ha joni kabaruji men ɗemgal pulara to leydi Sénégal ha joni to wuuro witego Bouna village noon Kermassere ko tana musto waɗi toon ko sagata gorko goto jaro duuɓi 16 biyeteɗo biran kañum tigui warti toon ɗum noon kay addanimo wartade noon ko caggal kay nde cinnaɓe makko tawim omo wondi e cukalel dewel toksel guel duuɓi 3 omo fijira arwa muɗum caggal noon wonno ko ñande hecci hanki sanga 20 woni 8 jamma caggal noon nde jinnaɓeɓe jennimo kaale makko konngudi musno feewi ko ɗum tigui gacce e mette foof keeɓimo o wati o ƴetti ɓoggol o ngabbi dow terrasse ko ɗon tigui o warti o yalti oɗo aduna
ha joni kabaruji men demgal pula to fas mbawo to fas mbawo to kabaruji men demgal pula kabaruji men demgal pula to fas mbawo holirama tigi nyande alkamisa no gas jeena e bote gonden dum ko bitedo Mohammed Ba burdo lollide nabi kanyum tigi hawri to kanyum tigi hawri e bandi goto e sa kay o wonno ƴettude warla makko ngam yidde yaade gollal makko ona bandi nona ko hen tigi bifti téléphone makko bandi o non cagande difti téléphone makko mandi dum o ani kay sippirde modum ngam anje tardude gollal makko e saha nde o arti gollal makko don tigi o yehi to legal to bandi o tawte ngam yidde heftude téléphone makko to legal bitengal tali mbay game cagal non nde o dugde e bandi o ko juuti ko don tigi ƴetti labi fimo labi cagal nde o arti galle non wonde gagnande musene fewi yeso menen makko ko don o sami leydi o cagal non de be ƴettimo yidde nawdemo to hôpital mo fan ko heno hawri la jala jobido fittane makko ne wiye dudu kanyum yobi fittane makko hollirama kadi ko yalti kasof ko nyande no gas na ya lewru no décembre mayndum yaltino kaso e odo saha joni damni rutade kasoji hano hanitni ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jago gal kalfinado ko fate cellal ade gollidibe mum be mbadi no be kewade kala subaka so huccidde besko leydi ndi andinde dumen to mboros coronavirus o yarata be kolliri tigi nyande aseda hande o golewru janvier taru junnaji didi e no gas didi wonde nder jokli leydi he kala ko ujunere temedde jeene no gas didi o neddo kolkisa e nder holkiso he non hen temedde didi capande jeetaro e didi tawama e jaati ko fidabe mboros coronavirus hen sappo e ko contact TV dido ko ka importé woni ittuɓe dum caggal leydi ko aéroport Blaise Diagne do won tigi woni tobe tawrara fiom temedere temedde capande jeegom e jeegom heddibe be kala ko communautaire e nder be cellano be capande jeetaro e jeeyo kepti cellal men parti galleji men nayona tampi sanne ma balite to bangi fofango hay goto ala mo rafio yobi tuggi hanki faade leydi hande leydi Sénégal on yara nyalawma hande o capande jeejide joyi ujunere e temedere capandaro e jeejide winditibe doggola corona hen capande jeejide didi ujunere temedde jeegom capande nayo e jeeyo kepti cellal men ujunere temedde jeetare capande jeenayo ko dum woni ko hawre la jal tuggi ko rafionat leydi ndi faade odo saha joni be kolliri non nyalawma hande o ko tawte juude safrobe wondube e mboros coronavirus be jettima temedde jeetati e neddo goto kabaruji men demgal pulara sino mi wata leydi Sénégal ko to leydi Mali paadenan colonel Azimi Goïta horejo laamu sabbudu leydi ndi o wadi discours makko jamma hanki discours à la nation o wadi nona julumo wuuri wonande dendagal yimbe leydi ndi wurbe nder leydi he ha e caggal leydi kala o nyaagima alla non de hitande de wonata hitande burala hitande bamtare hitande dere o dunima kadi yaltube aduna be kala o dunima kadi be cellani e gañibe kala de alla rokkardu men jam o mani o manti kadi dadibe leydi ndi daribe no dole men ponno ngam remde besgu leydi ndi ha joni kabaruji men demgal pulaga to leydi Mali délégation timmudon nulama e to cetala CEDEAO caggal kaynde be gayni jonde de be biyata ANR woni assise nationale de refondation délégation non yehi koto Accra lamorgo leydi Ghana waloyde kay contrat ndi wonande on bitedo nana addo gondo mawdo cedal CEDEAO kanyum kadi woni horejo leydi Ghana e nulal ngal non be ji tigi ko dow inde colonel Azimi Goïta ardi seti o non ko bitedo Abdoulaye Diop kanyum woni ministre des affaires étrangères mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddodena ñane alarba no gas jeena ya lewru bote gonden mayno dum ko sagatabe jogitibe ha teddi bifti sagatabe jeenayo to rewo wuro witengo jangindanga wuro ngonen tawe kiloji sappo hakkude mum e wuro witengo jene e nder commune rurale mo wuro alim e nder wuro commune bi commune rurale mo wuro alim be holirama non wonde be parnibe to wite destination inconnue woni nokku hay mo neddo gor suwa andu taw e odo saha joni andaka to be parna andaka kadi holko be biftora andaka kadi holla biftibe be ha joni kabaruji men demgal pulaga to leydi Mali ha joni aljuma hanki o jagor gala kalfinado ko fate cellal aden o holiri tigendara leydi Mali ko ujunere temedde jeegom capan jeegom yimbe tato kolkisa hen temedde capantaro jeetato tawama e jaati ko fidabe moroso coronavirus o holiri medine yare odo saha joni no gasi go ujunere e yimbe jeetato winditibe doggol corona hen sappo jeetato ujunere temedde jeejide capantaro en jeeyo keptino cellal men ko tuggi ko rafionati leydi ndi faade odo saha joni walla ko nyakkonati leydi ndi o holiri temedde nayi capande jeegom e jeetato ujunere e capantaro en jeenayi ko dum woni fuddibe jettude nyakko mumen ndara leydi he kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen bila maynoɓe jangu wannongu taw ko jangu seɓɓiti
billitiɓe banno e ndara leydi hen to nokku biteɗo nara to hirnangue leydi ndi hollirama tigui bilan wonnoɗo mayɓe nayo bilan o ɓeydima no fewi saabu ñalawma hande o laamu ngu holliri bilan ko wasi hen pittali mum ɓe jettima tigui yimɓe koni koɓe jeeyata toon yimɓe jeeɗiɗo kadi mbarmi hen otoji ɗiɗi duppama hen to banggue wat boniɓe noon laamu ngu holliri ɓe mbawi tigui ƴettude goskiji 31 taw ko seɓɓitiɓe ɓe keftiniɓe kadi pétalaji kewɗi e kuure kewɗe kabaruji men ɗemgal pulaar seno memta leydi Mali koto leydi Guinée paɗena gouvernement mo leydi Guinée e gardugol colonel Azimi Doumbia ɓe colonel Doumbia ɓe kolliri tigui wonde ɓe puɗɗima aljuma hanki o ko wiyete vente aux enchères noon woni yeyde taw ko jeeyga otoji ɗi Alpha Condé yimɓe mum ɓattiɓe mum joguino ɗina otoji noon lo gadana puɗɗiɗo waɗede vente aux enchères ɓe kolliri ko otoji sappo on vente aux enchères noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koto parka mo mbiyata parka Burkina ene tawedira leydi he to commune biteɗo Kaluma ko direction générale de douane noon e yamirore directeur yamirore ministre des budget kañum eɗa mbaɗi on vente aux enchères ɓe kolliri noon kala ko heeɓa e ɗen kalisaji foof ko heeɓa e vente aux enchères ɓe mbawa tiggo finance te ko fate projet ji laamu saboddu ngu joguini oɗo saaha joni leydi ndi ha joni ko leydi Guinée keddoɗen CNDR woni comité national de rassemblement pour le développement ko janta militaire ko fedde militaire uji derguilɓe laamu Alpha Condé e gardugol kala golgol colonel Doumbia ɓe kolliri tigui ɓe dokki yamirore oɗo saaha joni yo Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi ndi ɓe wawa tigui nawede caggal leydi safruyo e mbadi safaruji ko aljuma hanki o ɓe ɓayini communiqué o ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon e nder saaha nde ɓe mbaɗi on communiqué noon ɓe kolliri kadi wonde Alpha Condé ɓe dokki ɗum ko lewru wotoro ɓurata caggal leydi so wona noon taw ko docteur ɓe nanguiti e makko toon e on san kadi nde ɓe mbaɗi nden haalande ko nden tigui ɓe kolliri wonde biteɗo Fatoumata Yari gonnoɗo ministre de la justice waɗama limogé ittama ha laaɓi e golle mum e oɗo saaha joni lomtinimo e poste he ko gonnoɗo secrétaire général makko hono biteɗo Moribo Alain Koné ko kañuma lomtimo waɗa e oɗo saaha joni jaagogal kalfinaɗo ko fate ñawoje koto leydi Togo paɗen jaydiyankoɓe ɗiɗo teɓanoɓe kay guila e daroɗe lewru décembre tawa kadi ɓe nanguiri koko wiyete outrage à l'autorité woni tigui ƴettude noko konngudi gam yingde kayim jagorɗo ɗiɗi nder leydi hen nangganoɓe guila lewru décembre daroɗe lewru décembre ɓe goppitama ha laaɓi aljuma hanki o koto leydi Côte d'Ivoire cakkitotoɗen laamu leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri tigui wonde mborosa coronavirus ene ƴelliti no fewi e oɗo saaha joni e nder leydi he ɓe kolliri alkamisa ɓennuɗo ñalawma goto e nder waktuji nogas e nayyi ɓe binditima ujunere temedde jeegom neɗɗo rafaɓe mborosa coronavirus ɓe kolliri noon e oɗo saaha ɗeɗo balle kala ñaw on ɓeydo e kala ñalawma leydi Côte d'Ivoire ne jogui nogas jeegom million AD wonɓe nder leydi he ɗum woni population leydi mabɓe tuddi ko mboros coronavirus o noon naati leydi ndi e faade oɗo saaha joni eɓe jara moyde 800 personnes ko fuɗɗi kay yaltude aduna taw ko rafi coronavirus yooɓi pittali men musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e habride he ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ko Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on